Konngol tuubuubuyee. Ko honɗum wiyetee tuubuubuyee ka haala Arab, si ɗum firtaama e haala men? Toɓɓere nayaɓere nden, ko honɗum woni maanaa tuubugol ka nder luha? Ko honɗum woni tuubugol ka nder shari'a? Toɓɓere jowaɓere nden, ko honɗum wiyetee tuubuubuyee laaɓuɗo ser? Curbaajo men, yo Allah waɗu barke e makko moƴƴa, o artiiɗo en janngande Qur'aan. Ko on ɗon janngi kon tun yoniino ko sennda en ɗoo, waɗi non ko faalaɗen kon fow o ñogguno e nder aayeeje yogaaje wonɗe e nder Suuratu Tahriim. O janngani en nder ton, "Ya ayyuhalladhina amanu tubu ilallahi tawbatan nasuha." Haray ko honɗum woni on tuubuubuyee laaɓuɗo mo ooji o holliti en on gila ka fuɗɗugol yewtere men nden? Ko ɗum woni toɓɓere men jowaɓere nden. Toɓɓere men jeegaɓere nden, ko honno julde tuubuubuyee juulirtee? Hara ko a juulii nden ɗon julde, a waɗirii nde no nde wiiraa non, nde waaway immaade kayre nde itta junubaaji ko woni e maa kon. Toɓɓere men jeɗɗaɓere nden, si neɗɗo bonnii yiltike o wulli, ko honɗum ɗin gonɗi makko ɗon duncanta mo yeeso Allahu subhanahu wa ta'ala ɓaawo nde o bonnunoo? Toɓɓere men jeeɗiɗaɓere nden, si neɗɗo waawii waawde hoore mum o tuuba, ko ɓure jelu iwtiri ɓaawo makko ɓaawo nde o tuubunoo? Ka timmoode yewtere ko nden wonoyta toɓɓere jeenayaɓere nden, Joomiraaɗo on no weltoroo tuubuɗo, kaa o weltortaa? Si o weltoray tuubuɗo on, ko honno o weltorta? On anndi yewtere men nden, si ko nde nano, nde ñoggortaa wi'ugol tun, "Hey, ko onon jiyaaɓe, tuubee ruttoɗon e Alla, Nelaaɗo laatinoro tuuba rutto e makko ñallal ngal laabi 100 maa ɓuri laabi 100," ɗun ɗon tun yonataa. Ko bee anndine yimɓe ɓen, ella on si waɗii taho, on ella ɗon taho, ella makko on ko honɗum? Ko ɗun ɗoo e ɗun ɗoo, aa si ɗun ɗon no ton haray jaka moƴƴanaa neɗɗo on, jaka bee o etoo, no ɗun ɗon pottitoroo mo, o laaɓa o ɓadoo Joomiraaɗo, o hetta hoore makko. Haray ko ɗii ɗoo woni suuratuuji njani yewtere nde faalɗen waɗde nden. Hiɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah newinan en yottinirgol nde no o faaliraa ɗon, yo newinan en, en fow meɗen waɗen ado e ɗoftagol ko o woni e yewtude kon. Haray wi'ɗen, nde yewtere men ɗoo, ko yewtere hawniinde moƴƴa non, yewtere moolanaande jaliili. Ko ɗum woni junuubu on e kataaji ko junuubu ronndii kon e tuubugol rutto e Alla e annooraaji ko woni e tuubugol rutto e Alla kon, kañum ma e ɓure mun ɗen. Haray ɗen hattorde non, si goɗɗo bonnii bonnere, bi maana o yeddii Alla subhanahu wa ta'ala, maa o yeddii Nelaaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, nden bonnere makko ɗon, haray no waɗana mo ellaaji fewtayɗi mo ellaaji 21. Ko ɗin ɗon wonɗen adaade ñoggirde ɗi fayda si ɗen faalaa ka nder haala men. Fii no ɗi nanoroo, ndaaren si Alla wallay en ɗi fow ɗi ɓanga ɗoo. Haray, si Allahu subhanahu wa ta'ala wi'i accu, maa Nelaaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maaki accu, on anndi ko ɓee ɗoo ɗiɗo wi'ata en accee, tawa si en accaali, si en waɗii ella ɗon, yaani si en yeddii ko ɓe wi'i kon, haray ngol geddol ɗon ko wi'etee hannde kadi ko bakkaatu, ko junuubu. Haray on bakkaatu, on junuubu ɗon hannde kadi si ɓaɗɗike ma, himo arditane ɗii piiji ɗi wonɗen fuɗɗaade wowlugol ɗoo. Meɗen torii jamaa on heɗitagol moƴƴa, ndaara no yewtere nden woni yaarirde non, fii yo ɓe waaw nde nafitorde hannde e janngo. Haray googo on neɗɗo si waɗii ella, o tontii toŋe ɗe Alla toŋi. Alla wi'i, "Reenee, wata on wujju, wata on fenu, wata on yaru, wata on yimoy, wata on amoy, wata on waɗu ɗun ɗoo, wata on waɗu ɗun ɗoo." Haɗooje makko ɗen no ɗuuɗi ka nder Alqur'aan. Haɗooje ɗe Nelaaɗo makko ɗen haɗi no ɗuuɗi ka nder sunna Nelaaɗo. Si goɗɗo non suusii reedu haa wakkilike, jaggitii ɗon, waɗii ɗon haɗoore go'o nde Alla haɗi maa Nelaaɗo haɗi, haray piiji bonɗi 21 taw fewtii mo. Aranun ɗun. Haray kanko neɗɗo wanɗo ɗun ɗon on, haray o wonanii hoore makko sabu ɗaweede ko wi'etee ganndal. Neɗɗo yeddoowo Alla, o heɓataa ganndal. Hiɗon anndi no ka tummbondiraa woo, on nanay si waajuuji waɗaama, tentinii non si ko waajuuji yowitiiɗi e fii ɗaɓɓere ganndal, maa e fii ɓure ko ganndal wondi, on nanay lannde no iwra ka jamaa on woni ton buy, Haray ustaasi en min miɗo maapi, ko mi janngi o mi yejjitay, ko mi hunji o ɓoray, maa min mi waawataa fota. Haray ɗum ɗon wonaali sinaa anngal kelɗere neɗɗo wonɗo hunjaade yejjita on maa wonɗo hunjaade ɓora on. Ganndal Lislaam ko annoora. Junuubu ko niwre. Niwre e annoora kafataa nokku nguutu. Wano anndirɗon non ndiyan e yiite waawataa kafude e nder miran gooto. Neɗɗo si ko yeddoowo Allah, Allahu azza wa jalla bugotaako annoora ganndal makko e nder ɓernde wonti. Imaamu Saafa'iyu rahimahullahu azza wa jal, o hawruno e oo ɗoo problème. Imaamu Saafa'iyu tawi ko neɗɗo jogiiɗo uddital hoore moolanaaɗo jaliili, no o janngiri non e zamaanu makko, heɓaaki ɓurɗo mo yaawde fii e muutagol tinna e waawugol janngude ko ɗuuɗi e saa'i raɓɓiɗuɗo. Kono ñannde goo kanko tigi o heɓoyno ella. Ɓaawo nde o weltindinoo waaju karamoko makko en on. On mbo wonnoo karamoko makko Imaamu Maaliki, tawi ñannde goo no janna mo. Kono ɓe yi'i ko haqqille Imaamu Saafa'i ɗen huɓɓi kon. Ɓe maaki, "Ha, paykun, haray miɗo wasiya ma, wata ɗanniroy oo annoora mo mi yi'i no fokkiti e maa ɗoo junuubu dey." Yahi non haa ñannde goo Imaamu Saafa'i weltindi karamokooɓe goo wi'i, o yi'i sonnaajo no yeeso makko e nder seppugol, henndu ndun ari ñorti densal debbo on haa hewti ka busal, tawi himo ɓaawo o yi'i busal ngal. Sabu yi'ugol busal debbo on, enen jooni naa buse ɗe yiyetee ko boɓoy koy ka e enɗi ɗin. Jooni ko ko wowletaake ko yiyetee. Hari nun ko yiyetenoo ko busal junuubu e bo. Jooni debbo si fokkiti ɗoo naa yaa ndaari ka woniri to. Gooto on ko o ɓornii kon haray no ɗewli. Ɗiɗi on hara surraa mo. Tati on o susta ugginaade o hocca e huunde. Oo ɗaa yi'u busal ngal ko henndu ndun kadi woni sabu. Naa kanko kadi ɗaɓɓiti ndaarugol ngol. Ɓay o yi'i ɗon, o yehi nden ñannde hari o hunjoto dame 40 kala ko o fiina ñalla. Nden ñannde o yehi o hunjaaki dame 10. Tawi o yehi ka Imaamu Maalik, o yehi ka Imaamu Wakii'u, ko ɗon on no janngude on saa'i. O wi'i Imaamu Wakii'u, haray mi maapike hannde mi waawaali hunjaade binndi ko mi woowi kon. On ɗon maaki haray watta yili dey, anndu hannde ñallal ngal a heɓii junuubu. O wi'i ko goonga, hari miɗo feƴƴude ɗaa naane henndu ñotti busal jiwo mi ndaari ngal, kono hari kadi mi tewaaki. O inni awa tuuba e ruttoɗaa e Allah fii yo ɗum ɗon iw, sinaa ɗum annoora ganndal maa ngal haray fuɗɗike ɗuytaade. Ndaaree ɗoo tun taw muraadu molnaaɗo no ɗon kaa. Enen fusataaki de men ɗen yalten ka tawa hino rewɓe men ɓen fof ɓortike yalti. Laamu men ngun alaa wallitaade en e ɗum ɗon, karamokooɓe woli haa daɗɗen uddi, karamokoojo waawataa sansude people. Ɓay enen ko waawɗen ko jannugol waajo, si jogiiɓe cabbi ɓen e kaafaaje ɗen yaltii jooni fof heƴondira. Yo Allahu naadu ka ɓernde laamu ngun ɗoo yiɗugol ɓantugol goonga e ndii leydi. Donc haray on ɗon, si a waɗii junuubu, haray kata hattotooɗo arde e maa on ko Allah ɗawete ganndal. A wona e neɗɗo mo heɓataa ganndal. Ɗimmol ɗon, si a waɗii junuubu on, arsikeeji maa ɗin sattay. A wona e aaden mo arsikeeji mum faaɗi. Nelaaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam maaki ɗum, "Innal abda la yuhram arrizqa bi dhanbi yusibuhu." Nelaaɗo maakani en e hadiisi mo Imaamu Ahmad fillani en ɗoo, wo aalen no ɗawire arsike sabu junubaaji ɗi o waɗi. Kala mo yiɗaa no sattira haa goonga maɓɓe ŋati njannde, maa ɗum no tampi haa ŋati hoƴƴudu mboddi. Anndu ko aaden faggitiiɗo junuubu. Foti non neeɓi ko o waɗi ɗi, maa himo waɗde ɗi, kono haray junuubu no tawaa e satteendeeji ko jokki mo kon. Haray kata ɗiɗaɓo ƴawoowo neɗɗo faggitotooɗo junuubu on, ko faaɗinaneede arsike e ɓittinaneede. Tati on, e ko ƴawata mo kon so o waɗii bakkaatu on, ko ɗuuɗugol weeyugol. Ɓay non jooni fulɓe ɓen nanataa pulaar moƴƴa. Sa woli bee yiltaa ka soso maa ka maninka. Ko ɗuuɗugol weeyugol. Ɗon anndi ko wiyetee weeyugol kaa? Neɗɗanke, si tawi woni waɗoo junuubu, ɓernde makko nden weeyay. Haray nde alaa ka nde yowi, ka satti, ka tabiti. Haray o wona e aaden heewɗo sawteende, mo anndanɗaa hoore maa, kanko himo weemi tun, himo wembi tun, himo sonjii tun. Ɗum ɗon woni kata tataɓo ƴawoowo kañum neɗɗo waɗɗo junuubu on. Kata nayaɓo on, kanko aaden waɗɗo junuubu on, Allahu azza wa jalla senndindiray mo e heɓugol ko wiyetee kon jogondiral hakkunde makko e yimɓe ɓen. Allah o waɗay ngayngu sattungu ken hakkunde makko e yimɓe moƴƴuɓe ɓen. Si annaama oo ɗoo ko fiimoowo doroogu, ma annaama oo ɗoo ko yaroowo beere, ma annaama oo ɗoo ko waɗoowo zina, ma annaama oo ɗoo joo heɓii fattu, ma annaama oo ɗoo joo no bonni reedu, ma annaama oo ɗoo waɗii oo ɗoo bakkaatu, yimɓe moƴƴuɓe ɓen fof nanndo ɗum ɗoo wo ɗuytitoto e makko gila nden ñannde pottitoo mo. Ko ɗum waɗi junuubu, junuubu moƴƴaa, musiɓɓe julɓe, wattane yilireno ɗen e bakkaatu, yo Allah dandu en bakkaatu. Haray toɓɓere nayaɓere ko waɗɗantoo aade waɗɗo bakkaatu kon, ko woɗɗindireede e hakkunde makko e yimɓe moƴƴuɓe ɓen. Yimɓe moƴƴuɓe ɓen fof hay gooto wattataa yili e makko on saa'i ɗon, hara yimɓe ɓen no huli mo, no ñiddini mo, no pottitii mo. Jowi on, Allahu azza wa jalla, si neɗɗo on wonii waɗoowo bakkaatu on, Allah sattinanay mo fiyaakeeji makko ɗin fow kala ka o hammiri. Si neɗɗo ko waɗoowo junuubu, ƴetten misal no wi'irɗen ni, si ko yaroowo beere, so o arii ƴamal jiwo, o heɓataa, yimɓe moƴƴuɓe ɓen hay gooto okkataa mo. Si ko fiimoowo doroogu, so arii ƴamal jiwo, ɓe okkataa mo. Si golle yaltii ɗo, ka kaalisi heɓotoo, hara goɗɗo no yoɓee ɗo lewru ndun, guluuji 500 faran haa yeeso, ɓe ƴettataa mo. Kala moƴƴere mawnde ka woni, so o ɓadike ton, goɗɗo aray jooni kapita ɓen no inna o wattana yiligo, o yi'i o, ko nii o wayi. Gila nden ñande ɓe rekilay kisan, si tawi hari o naadii kaydiiji makko ɗin, o hewtay tun ɓe ƴetta kaydiiji ɗin ɓe jonnita mo. Haray hay huunde waɗaali mo ɗum ɗon, sinaa junuubu mo woni waɗde on. Donc waɗoowo junuubu, Allahu subhanahu wa ta'ala sattinanay mo fiyaakeeji makko ɗin. Ka o hammi woo o teddataa, ka o hammi woo o heɓataa horma moolanaaɗo. Ka o yaari woo o konsidirtaake, o wattantaake yili. Jeeɗiɗi on, kataaji ƴawooji ɗin aaden faggitotooɗo junuubu, ɓernde makko nden niɓɓitay, Allah o niɓɓintinay ɓernde makko nden, hara haa hannde goɗɗo heɓaali niwre sifa kanko ko heɓata kon. Ibnu Abbas radiyallahu anhuma, on no yewti en fii nden ɗon toɓɓere, o yaajini nde, mi adda nde ka haala Arabu, si mi adda nde ka haala Pulaar. Ibnu Abbas radiyallahu anhuma o maaki, inna lil hasanati diya'un, inna lil hasanati diya'un wa nuran, diya'un fil wajhi wa nuran fil qalbi wa sa'atan fil rizq wa quwwatan fil badani wa mahabbatan fi qulubil khalq, wa inna lis sayyi'ati sawadan fil wajhi wa zulmatan fil qabri wal qalbi wa wahnan fil badani wa naqsan fil rizqi wa bu'datan fi qulubil khalqi. Ibnu Abbas radiyallahu anhu o maakani en, wo moƴƴere wonugol aaden moƴƴo, moƴƴuɗo jikku, juuloowo, janngoowo, feewuɗo, hooroowo, jokkoowo enɗan, aaden laaɓuɗo, woɗɗitiiɗo, ŋiñuɗo piiji bonɗi ɗin. Wo ɗum no mari annoora e yeeso. A yi'ay aaden wawɗo ɗum on tun tawa yeeso makko ngon no jalbi. O wi'i ɗum no mari annoora e ɓernde. A yi'ay wawɗo ɗum on tun tawa ɓernde makko ndin no henti, yeeso makko ngon no jalbi. O wi'i ɗum no wondi e annoora telen makka arsike, ka o yaari woo si yimɓe anndi jikkuuji makko ɗin, ɓe ƴettay mo ka huuwondire, ɓe ƴettay mo ka gollondire, ɓe ƴettay mo ka golleeji ka moƴƴere heɓotoo ton. O wi'i ɗum no wondi e doole ka ɓanndu. Aaden ɗoftotooɗo Allah on haray ɓanndu makko ndun no wondi e doole daa'iman, haray mo wondi e force. O wi'i kadi ɗum no wondi e giggol ka nder ɓerɗe tagaaɓe ɓen. Aaden reeniiɗo e waɗugol bakkaatu on, haray yimɓe ɓen no yiɗiri mo sabu ɗum ɗon. Sa yii jooni jiwo no sonta, jiwɓe ŋaccaake ɓe yaaforo sabu Allah, naa kamɓe ɓe woni wiide. Sa yii jiwo sontii tun, haa tawi jooni o yahay karamoko baatini, ɓe winndana mo lekkeele ñolɗe luuɓuɗe. Tata si ɗe semmbinoraaka parfum, ka o memi ɗe o rewi o ɓurta woni kaanude. Sa yii ɗum ɗon arii waɗde, maa yehi haa tawi ko yo yeynite e nder mooɓondire ɗen fow, awa haray ɗo meɗen jogii ɗo jiwo hatonjinɗo woo, anndu tun haray fotno ton, ellano ton, ko ɓuri kon haray jiwo on naa feewuɗo. Si tawi ko feewu kun, ko kutondirtee kun, ƴamooɓe ɓen eɓɓay soppindirde ton kaafaaje. Haa jooni rewɓe liiɓuɓe moƴƴuɓe ɓen no jommbeede. Haa jooni. Donc, bee annden ɗum ɗon no nder ton, moƴƴugol jikku on haray ko lekki ɗii ɗoo moƴƴereeji. Ammaa no wonugol aaden bonɗo jikku faggitotooɗo boneeji, Ibnu Abbas wi'i, wo ɗum ɗon no waɗana neɗɗo on niwre ka nder yeeso makko, yeeso makko ngon haray no ɓawli. So yii yummiraawo yennoowo ka kartiyeeji, aaden siccuɗo ñaaɗuɗo, haray geesi makko ngin no ɓawli, hay si mo wolde arandu kon no ƴufude tuuta no yaltude, haray gooto ndaarataa mo, konsidirtaa mo, hay o haddotaako haa moƴƴa, hay o ɓornotaako, woɓɓe hay loototaako, woɓɓe hay efotaako. Kayɗa bara ɓe saltidi junuubu on gayni no bonnude alhaaliiji maɓɓe ɗin. Hannde kadi hay fii hoore maɓɓe ɓe haajaaka. O inni wo ɗum no wondi e ɓawlugol ka yeeso. Junuubu on no wondi e ɓawlingol ɓernde nden kadi. Junuubu on kadi no wondani neɗɗo waɗoowo junuubu on e niwre ka nder gaburuure makko. Junuubu on kadi no wondani neɗɗo on e lo'ere. Aya woɓɓe ɗo ɓe waawataa immaade jemma ɓe juula hay darɗe ɗiɗi. Ɗum wonaali sinaa junuubu on ɗuuɗii ka ɓanndu haa ɓanndu ndun teddi. So hari o yanii ka buutu makko, naa si ko leggi konkorowi liɓa. Ko ɓen Allah wi'i ka annahum khusubun musannada. A sikkay kamɓe ko madiriyeewin accita waɗi gogorum. Ka o fiitii ka hoore buutu o ko hirugol ngol ikkotoo ɗon. Menen ko men puyɓe. Menen ko men wondiɓɓe bakkaatu o. O yi'a yaagertoɗen haawo. Ɗum haray bakkaatu no ton. O inni o lo'inay ɓanndu, ɗuytay arsike, waɗay tagu ngun kadi aña on tigi. E toɓɓere jeeɗiɗaɓere nden, e tawde si a waɗii bakkaatu ko arata ƴawgol ma kon immorde e kataaji e kasaaraaji e satteendeeji. Toɓɓere jeeɗiɗaɓere nden, ko lo'ugol ɓernde nden, kañum ma e lo'ugol ɓanndu ndun. Haa jooni, junuubu moƴƴaa, yo Allah subhanahu wa taala wallu en danditude waɗugol junuubu. Jeetati on, e ko ƴawata kon neɗɗo waɗoo junuubu, Allah ɗaway mo ɗoftagol mo ngol. Allah ittay e makko yiɗugol yankinanagol Allah, e ɗaatangol Allah, e ɗoftagol Allah. Yo Allah dandu en ɗum. O yi'ay woɓɓe jooni, hara wurin ɓe anndaa ko wi'etee yurmeende, ɓe anndaa ko wi'etee neweende, ɓe anndaa ko wi'etee ɗaatugol, ɓe anndaa ko wi'etee piiji moƴƴi ɗin fow, hara kamɓe ɗum riiwaama ka ɓernde maɓɓe. Si ɓe hammirii ɗo ndii oo miiru fayda, ɓe haɓɓitoto ko miiru on selanta ɓe, hakkee ko ɓe satti ɓernde. Ɗum wonaali, sinaa ɓay Allah ittii yankinaare e ɗoftaare ka nder ɓernde maɓɓe, ko yoorinirii ɓernde maɓɓe nden sabu faggitagol bakkaatu. Yo Allah dandu en faggitagol bakkaatu. Jeenay on e waɗugol junuubu, on anndi en yewtaali haa jooni tuubugol, ko bee annden taw junuubu on so arii, ko dégâtji honɗi o jogii, si en anndii ɗum ɗon, mo kala taway kisan no faalaa yo ɗum ɗo iwta ko makko kaa. Haray jooni non, e toɓɓere jeenaɓere e kataaji njani ko nanngata neɗɗo waɗɗo bakkaatu on kon, ko ɗum ɗon ɓuri non fow kaanude ko raɓɓinɗineede balɗe. Kono anndirɗen non moƴƴere no ɓeyda duuɓi, awa bonugol ñaano ɗuyta balɗe. No winndi ka Qur'aana, balɗe ɗuytotaako, balɗe ɓeydotaako. Ɗum no winndi ka Qur'aana. No winndi kadi ka hadiisul qudusiyu, balɗe no ɓeydoo. Fow ko Joomiraaɗo on haali. Jooni non, ko honno ɓeydortoo awa? To o wii ɓeydotaa, to o wii ɓeyday. O yeddotirtaali e hoore makko. Ka o wii o ɓeyday ton, ko moƴƴere o waɗirta sabu mun o ɓeyda. Ka o wii o ɓeydiray balɗe ɗon, o wii neɗɗo no yaada e ngurndan mun haa heddanoo mo balɗe tati e aduna, hara ko ɗen heddii. O jooɗoo miijitoo haa hara wurin o anndaa ko balɗe tati o heddori aduna. O anndita fii siɗɗo makko enɗan maa siɗɗo makko diina mo o naɓidi, o inna hannde bee mi yaha mi juuroyoo kaari. O ƴetta anniye labaaɗo, si mo mari neldaari o watta ɗon, o yaha hiwroyoo mo. O turna o arta ka suudu makko, ɗum wela Allah haa non. O inna ndaari oo jiyaaɗo an no iwi, yahi tokkoyi enɗan e siɗɗo makko on. Ko ko waɗi ɗoo welii lan. Jooni mi wattanii mo balɗe duuɓi 30 e hoore balɗe tati makko ɗen. Jooni o maayi, o tuma duuɓi 30 e balɗe tati yawtoyi. Donc a anndii ɗoo moƴƴugol makko ngol, ɓattagol makko enɗan makko ɗan jokkoo ɗan, ɗum ɗoo wonanii mo sabu ko ɓeydi enɗan ɗan. En fow en anndi kadi aaden bonɗo alaa balɗe juutuɗe. Haray Allah no muuyani mo alaa balɗe buy. Ndaaree ko hombo anndi ɗoo ka banndiijo ɓurɗo lollude, maa ɗum ñamakalaajo bonɗo ɓurɗo anndireede bonki ka nde ñamakalaaku mun, e banndi gangisterji ɗi bonɗi ɓurɗi ñiddude, ko hombo yi'i ka ɓen nawyi mooɓi ɓeynguure, ɓeynguure maɓɓe nden, ɓe nawya ɗon ɓeynguure nden dankitoo ɓe ɗon, e ɓe nawna ɗon ɓeynguure maɓɓe nden, naɓa ɓe labtaani, kippa ɓe ɗon haa ɓe faatoo, musidalji ɗin fow mooɓondiroo, fii maɓɓe on timmira no moƴƴiri. Ko hombo anndi ka aaden soɓuɗo waɗoowo bakkaatu battiniri non? Waɗoowo bakkaatu battinirtaa no moƴƴiri few. Ko a nanay tun ɓe warii mo nde ñande e hoore kuuru ari mo ƴay ton mo wujjude, maa ɓe piyii mo ɗaa haa heƴaali e makko o maayoyi, maa ɓe piyii mo ɗon haa ɓe addi asiidi ɓe loowi ka gite makko ɗe fusi ɗe fati. Maa ko goɗɗum ɗoo e bone o sakkitorto, parce que ko ko boni o woni waɗde. Kama tudinu tudan, kono wonɗaa ñawlirde o Allahu azza wa jalla yoɓirta. Ko ɗum waɗi, si ɗa faalaa ko moƴƴi e juuɗe Joomiraaɗo, bee an kadi waɗaa ko moƴƴi kon. Ɗum ɗon woni, e waɗoo bakkaatu kataago ko heɓata mo, Allah taƴay mo balɗe ɗen. Toɓɓere 10ɓere nden, e kataaji heɓayɗi aaden waɗoo bakkaatu on, bakkaatu rimindiray. Ɗon nana Pulaar moƴƴa, bakkaatu rimindiray. Wano anndirɗon non, si en soodii ñale, ko soodirɗen nge aray ko tanƴinagol fii yo nge rimu nge ɗuuɗa. Si en jombii curbaajo, aray ko faalaɗen ko yo Allah waɗ barke e dewgal ngal, o yeñana en, o jiidanoo en. To de o jiidanoo en ton hay taalibaaɓe moƴƴuɓe wurnitooɓe Lislaam. Awa ko non anndirton bakkaatu kadi no waywa ko ɓeyletee. Si a waɗii bakkaatu on, kan kadi o rimay bakkaatu goo. Si a suttii fenugol, neeɓataa on tuma haray ɗa waawi wujjugol. Si a yehii wujjugol seeɗa, neeɓataa haray ɗa waawi fiilaade debbo salmondiron, neeɓataa haray ɗa waawi wallinde mo waɗon ko Allah yiɗaa yarlaaki. Ko non junuubu on, si ɗa waɗde mo no jeyaa e boneeji ko o ronndii kon, o ɓeydindiray kanko. Kanko kay mo waawa manan kun, si a ƴettii ɗoo jooni 100 000 a soodii maakiti. A yehi mo waawi heɓude 110 000, 120 000. Donc, si a waɗii bakkaatu on gootun, kun no waaw ma puusude, haa waawaa heɓude ɗiɗaɓun, haa waawaa heɓude tataɓun, haa neeɓataa hara ɗun ɗoo ɗuuɗii ka ma wurin a haajaaka. Baraaji kadi rimindiray, baraaji kadi. Si a ekkitike waɗugol baraaji kadi, si a waɗii baraaji un haa a gaynii, kun baraaji un non kadi wonante sabu hikkintinaa ɗon baraaji un goo, neeɓataa hara kadi an kadi a suusii waɗugol baraaji buy. Hay ka senes gaa, si a ndaarii sukaaɓe goo hara Allah jarribinoke ɓe, ɓe naati e piiji ɗin haa ɓe muutike. Kono Allah yurmee ɓe sagataa goo, maa Allah tun itta e yurmeendeeji mum, yiltita mo artira ka goonga, tawa hannde on sagataa no jooɗii, no wulla kulol Allah. Moƴƴere ko fuɗɗornoo ñande o jaɓunoo Allah ko yeññi, rimindiri ɗuuɗii ɗon haa ñaami boneeji ko wonnoo waɗde kon. Kono non a tawa woɓɓe goo kadi tiiɗiino ka diina ka haa muutike anndaama, si tawi ɓe fuɗɗii waɗde bakkaatu tun, bakkaatu o rimindira ɗon kadi haa yejjintina ɓe laawol moƴƴo ngol, ɓe wonta luttuɗo. Donc, bee hannde moƴƴere nde rimindiray, junuubu on kañum kadi rimindiray. E 11 on e kataaji ko heɓata kon aade wonɗo waɗde bakkaatu, wonɗo yeddude Allah azza wa jal. Haray waɗoowo bakkaatu, bakkaatu on jonnay mo doole fii waɗugol bakkaatu. Bakkaatu on jonnay mo doole fii waɗugol bakkaatu. So ndaari ɗum ɗo ko mi haalata no hawni haa. A yi'ay ɗo goɗɗo fiimoo sigareeti, hara o alaa golle. Kayɗaa mo jogii sigareeti on mo fiima. Ko honto wontidde ɗi mbuuɗi? Kala woni jonnirde mo ɗi mbuuɗi ko fiima ɗon, ɗum ɗon no jonni mo doole fiimugol ngol, parce que so accitiino heɓude o fiimataa. Bon, a yi'ay ɗo jooni kadi, sagataa suttuɗo yaltugol e ɗi jemmaaji bonɗi, e samedi soir e ko nanndi e ɗum. Tawa alaa hay mbuuɗu. Kono ɓaawo waɗe junuubu on, junuubu on jonnay mo doole no waɗira junuubu goo. E nder ko yewtidata e ɗimmo makko kon, mbari min hannde non mara feere yaltugol koy. Aa, fiyonnu. Hannde peeniiru yo wattange. Annda o woni non nder ton o anndaali, yo wattange. Annday mo nder ton. Jooni non en na ɗum tun hii. A min kadi mi anndinta hannde ɗe weldi. Mi ƴettaniima jemma ma on no ɗiɗori. Hiɗa mari kadi kopenjo. Hii, a on ɗiɗo kala mi yoɓanii on. Junuubu on semmbinay junuubu. Junuubu jonnay neɗɗo on doole fii no waɗira junuubu. Renden e junuubu. Junuubu no hulɓini. Bon, haray ko hikki ɗon toɓɓere 12ɓere nden. E neɗɗo waɗoowo bakkaatu on, bakkaatu on wowtinay ɓernde nden sortagol e nder moƴƴere nden naata e nder wororde nden haa tawa o añataa wororde nden. Yaha haa tawa o añaa ko boni. So nanii ɗen inna jooni nguya moƴƴaa, est-ce que wuyɓe on sikkunanay ɗum jaɓa? Wujjoowo, a yetto mo nguya moƴƴaa, yewton ɗon haa fotton laa, waɗoo zina. O yewtaa inna mo ɗum ɗon moƴƴaa non nder laa. Kala waɗoowo ko boni, haray ɓernde makko nden añaa ɗum ɗon hannde kadi, kanko emo konti moƴƴere no telen non, parce que kanko ko ɗon woni weldirde. E 13 on, si tawii neɗɗo woni waɗoo junuubu, kataago ƴawoo mo on, ko Allaahu yawitoto fii makko on. Ha, ɗum ɗon non no boni. Allaahu on yawitoto fii makko, hoyna mo. Allah yawitoto fii makko, itta fiira e makko. Waɗa mo aaden hoyɗo, aaden jaasuɗo, aaden mo alaa horma, aaden mo alaa qiima. Ko ɗum Allah wi'i e Qur'aana e Suuratul Hajji, ka 18, "Wa man yuhini llah, fama lahu min mukrim." Kala mo Allah hoyni, o alaa teddinoowo mo. Est-ce que Allah hoynay juuloowo, hooroowo, ittoowo zakka, golloowo golleeji moƴƴi? Waawataa wonde. Allah hoynii ma woo tuma hoynuɗaa laawol ko o addi kon, yawitiɗaa Nelaaɗo mo o neli on, waɗuɗaa hoore maa ko an addi hoore maa aduna, tawi a tefaa yeynaa humpaaka fii Joomiraaɗo on, on tuma non o hoyna fii maa on, o lima fii maa on, o bonna fii maa on, yo Allah dandu en jeyeede e ɓen ɗon. E 14 on, si neɗɗo wonii waɗoowo bakkaatu on, o wonay kadi fanɗinɗo bakkaatu on. Hiɗen haawaade ɗo en fof wi'en Allahu Akbar. Si goɗɗo jooni e yii no jooɗii hakkunde men ɗo no huɓɓini sigareetiwol, si curki ki yaari ɗo fof udday kine ɗiɗo ka. A, kala ko waɗi ɗo ella, fof haray no haawaade mo. Kono neɗɗo waɗoowo bakkaatu on, kanko haray bakkaatu on no fanɗi e makko. Haray o considéra bakkaatu on ko hay fus. So yii goɗɗo no wakkiloo, ƴetta biiniiri beere maɗɗo yara. O yii goɗɗo no wakkiloo ƴettugol reedu fattu. O yii goɗɗo no wakkiloo ñaawirgol fenaande ka biro. No anndi tigi ko oɗa jogii goonga. Kono jaɓa mbuuɗi e juuɗe oɗa, yiltindira toon ka nder karambol ɓaa hannde mo jogii ngol bikki on no woodi, kayit ndin no woodi. Feere nden fof no timmi, mo waawi waɗde. Yiilindira toon haa watta goonga fenaande. Ko parce que hay si mo anndi ko junuubu, kono no fanɗi e makko. Si tawno emo faamunoo ka nder wonkii makko tigi tigi, mawnugol on bone, e mawnugol ñande o lannditetee on bone, e mawnugol nanngitiral nanngitirteengal mo fii on bone, o waɗataano on bone ɗon. Kono si on tii neeɓii waɗde bakkaatu on, bakkaatu on fanɗay yeeso makko, haray ko fus e makko. 15 on, bakkaatu roninay aaden koyeeran. Ɗo noon fulɓe buy nanta ko koyeeran, ko wiyetee koyeeran, ko jaasere, e pularji goo, jaasere. Allah no yewti e Qur'aana mo no faalaa teddungal, awa ko Allah jeyi teddungal yo yaaru toon. Si on tii jaɓaali yaarude ka Allah o ɗaɓɓa teddungal, Allah waɗɗinay mo ko wiyetee koyeeran. Allah azza wa jalla wi, "Man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jami'a, Kala on aaden faalaaɗo teddungal, awa teddungal ngal ko e juuɗe Allah woni ngal fow, haray ko yaa ɗaɓɓitoy ngal ton. Ka an e Allah non haɓiduɗo woo, haray an e teddungal ngal on seedi. Hannde kadi a teddataa haa maaya, a teddataa ka gabru maa, a teddataa ka ñaawoore darngal, a teddataa ka lummbal siraate, a teddataa yahugol aljanna. An hara a hoynaama, so a hoynaama a jaasinaama ko a hawkoyteeɗo. Kala piiji ɗi en faalaaka hitta e men ɗin en hawkay ɗi woni. Si mettitii en ñiiri ndin, si ñolii en hibboyay woni. Si tawi woni en gollirii ndiyan haa kun tufike, tawi waɗay ndiyan tun kun si en hawkay ko woni, si kun uddotaako. Kala ko golliɗen haa tawi mettitii en, en hawkay woni. Awa enen kadi yimɓe ɓen ko enen woni matériel hoy, ko Allah woni waɗde e mum faaleeji makko. So waɗii faale o marsaali, o waɗii marsaali, o waɗii marsaali, o hawkay woni. Kanko non hawkirde makko ñooge nden ko ka yiite, haray oɗo neɗɗo woni jeyaaɗo e yimɓe yiite, Allah dandu en ɗum ɗo. E 16 on, ko oo ɗoo kadi ɓuri hulɓinaade e waɗugol junuubu. Hara ɗum waɗugol junuubu alaa ella woo sinaa oo ɗoo, haray no julɗo fof no duwaa reenaade e junuubu. Honɗum woni oo? Neɗɗo waɗoowo junuubu, haray o alaa hakkil. Allah o ɓooray hakkille waɗoowo junuubu. Ɓee ɓe wi'oton no waɗa junuubu fof, ko raɓɓiɗi e haala kon ɓe alaa hakkil few. Nde on tino waɗa bakkaatu on, haray ko on ɗon haqqille tigi tigiije ɗe neɗɗanke haani huutorde ɗen, Allah wirnii ɗe. Haray ko on ɗon ko mo wayta ɗon wa mummuntewi, wano nagge maa baali maa mbeewa maa bareeru maa ñaariiru, haray ko sifa ɗen haqqille o rondi. Eɗon anndi ɗen kulle no mari haqqille, kono ko haqqille ñaamugol e yargol, e si tawi anndi sonjorike ɗo yiiloo hammira ɗa ndaara si daɗay lorra on. Ko ɗum on hakkille on kanje ɗe mari. Ɗe maraa haqqille ɗum ɗo no dagii, ɗum ɗo no harmi, ɗum ɗo no waɗee, ɗum ɗo no accee. Nde on tino waɗa bakkaatu, haray ko on ɗon neɗɗankaaku makko ngun no jippiti haa himo wonti a mummunte. Haray mo iwi e daraja neɗɗankaaku ngun. Donc en anndi bakkaatu no hulɓinii. Si tawno ella o alaa e waɗugol junuubu, sinaa ɗum ɗo neɗɗo no duwanoo fottorde junuubu sabu ɗum ɗo. 17 on, ɗuuɗugol junuubu nota e ɓernde, nota nde. Hiɗon anndi notugol ka, moƴƴinaynooɓe lacciri ɓaawo ɗo, no anndi ko wiyetee yaakeere. Si tawi yaakeere moƴƴinaama, ɓe notay sera hoy koy fof, fewndo addo moƴƴineede e wureeje konto yaake. Fewndo wonno yaakeere, si ɓe joɗɗinii payankun kun e hoore payankun kun, ɓe henndotono ɓe nota seraaji ɗin fii wata duggal ngal yaltu. Awa neɗɗanke kadi, so wonii waɗoowo junuubu, Allah notay ɓernde nden. So a fenii, no waɗde ciifun ɓalehun ka ɓernde. So a wujjii, ciifun ɓalehun. So a yehi rendez-vous gorko, ciifun ɓalehun. Kala junuubu mo waɗɗaa, no mari pilaasi hun ka ɓernde ton. Haa ɓernde nden non heewa tew, si nde heewi, Allah on ɓanota. Hannde kadi si waaju arii, ko ka hoore ɓernde on takkude, naatataa ka nder ɓernde. Allah no yewtini ɗum e Qur'aana on, fof ɗon hunji aaya on. Allah wi, "Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun." Accee de tigi tigi on, ɓe notike ka hoore ɓerɗe maɓɓe junubaaji, ko ɓe woni faggitaade kon. Ɗum ne Suratul Mutaffifina ka 14, yo Allah danne bakkaatu. 18 on, junuubu bonnay aduna. O annda mo yiiɗon ɗo o. Fii yo iwu on, o bona few, ko junuubu wonta sabu. Si junuubu alaano, neeɓayno gaa dey bonaali. Kono ko junuubu on bonnata. Allahu azza wa jalla no yewti en yimɓe waɗooɓe junubaaji ɓen, ɓe wonay sabu e mankingol cippagol ndiyan ɗan, fewndo ka ɗan haani jippaade ɗon, ɓe wonay sabu ka bonnugol henndu ndun, henndu ndun ronka wifirde no moƴƴiri, ɓe wona sabu remuruuji ɗi ronka moƴƴude, ɓe wona sabu dimɗe ɗen fof ronka rimude, ɗum ko leɗɗe ɗen, ɓe wona sabu hoɗooli ɗin fof muuɗum yirba e nder tanji wonɗi arde yeeso men ɗo. Si en ndaarii ɗum ɗo no hawni, fewndo ɗo nii nii ka meɗen Fuuta Jaloo hari, ɓaawo ɗo nun, si goɗɗo remii sariyaare jeetati foññe, mo waawi heɓude ɗon e baalaaje jeetati foññe. Bi maanaa sariyaare ɓe heɓayno ko, à moyen ko moƴƴaali o, heɓayno sariyaare jeenay kadi maa 10. Jooni, a yi'ay sankuɗo sariyaare 10 maa 20, waawa heɓa sariyaare 30. A yi'ay fewndo ɓaawo ɗo nun, leemu ne wootitino e galle, fayda ɓe yaray ki lebbi ɗiɗi, lebbi tati, ki rimayno haa goɗɗe ɗe waaloo ka leydi. Fewndo ɗo nii nii, si leemu ne o rimi, yehi haa e certain temps, so a yi'u ngo hewti, Allah no yettude ka henndu bonndu iwrata o ara, tufa leemuneeje ɗen fof muuɗum, ɗe fof ɗe wojja, taa nde lesuɗaa waawataa heɓude ñaamde, hay gilkoy koy tigetee koy nder ton. Hari ɓaawo ɗo nun, si ɗa mari kolce ɗiɗi, nayi ɓeyɗi, ɗin no waawi wonande ma maafe fii ngurnden ɓeynguure maa nden. Jooni a yi'ay jogiiɗo kolce ɗiɗi, tati, nayi, a ɓiray ɗiɗo fof ɓirdugu makko kun heewataa, nguureeji ɗin no ƴenta tun, ko woni ƴentinde ɗum ko junubaaji ɗin. Donc haray Allah azza wa jalla no yewti ɗum e nder Qur'an, ɗi keneeli bonɗi wonɗi wifude e nder o aduna, ko ko ɗanten no waɗi Europe maa Amérique maa ɗo e ɗo, maa ɗum o untitagol leyɗe ko woni waɗde, maa ɗum o nguleendi wi ko woni cippaade haa feƴƴita, ɗum ɗo fof muuɗum ko sabu junuubu. Ko ɗum Allah wi e Qur'an, jannguɓe Qur'an no anndi ɗum ɗo ko huunde fuɗɗiinde nde kontinay kadi. Allah wi, "Zahara al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydi nnasi liyuziqahum ba'da allazi amilu la'allahum yarji'un. O wi o feeñi boneeji ɗin, e ka njorndi e ka maayo. Ay Allah kañum wi ka yoori ka wonɗen ɗo, kañum ma e ka baharu. Wo kon ɗum waɗi si boneeji ɗin ɗuuɗa e ga e ka baharu, ko sabu ko yimɓe ɓen faggitori juuɗe mum ɗen kon, fii yo mettin ɓe, yoga e lette ko ɓe golli kon ka anna ɗo no gasa ɓe rutto. Ay jaka, koye sattende oy ko woni arande kadi ko fii sen waɗay ko ɓe noddiri en ɗo kon, fii sen tuuba e ruttoɗen e Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴintinen, o ɗuyta. Allah ñande tuubuɗa laɓɓinɗa o, nde ñande ɗo waawi moƴƴintinde, yo Allah waɗu e yimɓe moƴƴuɓe. 19 en kataji ñande heɓayɗi ɗin aade waɗo junuubu, ko aade waɗo junuubu, Allah jaɓitay ko wiyetee ko nawlirayaagal ka nder ɓernde makko. Si neɗɗo non Allah itti nawlirayaagal ka nder ɓernde makko, haray kanko on sitta o iwde nden ñande aduna. O fof nanay gere on. Jooni non si goɗɗo Allah, eɗen ƴetti doga e maakuuji Nelaaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tindindi fii tuubugol. Nelaaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam e maakani en, wallahi, استمعوا حول هذا الحديث الشريف. والله إني لأستغفر الله وأتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة. رواه البخاري. Nelaaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam e maaki, mi woondirii Joomiraaɗo. Ndaaree de Nelaaɗo no woondude so maaka. Nelaaɗo maaki, mi woondirii Joomiraaɗo on. Min, Nelaaɗo haa e mon on. Mi woondii kadi. Ndaaree ɓe fuɗɗitori mi woondii. Wallahi inni la astaghfirullah. Woondooje ɗiɗi fawondirɗe ɗiɗi. O wi mi woondirii Allahu min, mi woondii, miɗo tuubude e Allah, miɗo insinaade e Allah, miɗo tuubude, mi rutto e makko ñande wo ñande, ko ɓuri laabi 70, ɓuri laabi 70. Jooni si tawi Nelaaɗo Muhammad, on mo Alqur'aana wi, "Inna fatahna laka fathan mubina, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar." Haa ka Allah wi'oy ɗon, "Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqim." Allah wi'i e o aya ɗo, ka ñoggugol mo, an Muhammadu, ko a yaafanaaɗo, ko adii e ko sakkiti. An a alaa bakkaatu fus. Ñande alqiyama, si en fottoyi ka darngal, an a maraa taƴu reedu, a maraa junuubu, a maraa peesaneede. Nelaaɗo peesantaake. Hakke ko yiɗaa, hakke ko laaɓi, hakke ko teddi, hakke ko timmi. Kanko o maraa peesaneede alqiyama. Bal ko kanko woni solo winndere nden, ko kanko woni jeejanoyo winndere nden si yo ɓe hetto. On ɗon e laaɓude, ñande wo o insinoto e Allah ɓuri laabi 70. An a heɓataa hay laabi tati ñallal. Est-ce que an a hayraali? Oɗa laaɓuɗo on heɓay ɓuri 70. An tuunuɗo on haa luuɓi, a heɓataa hay fus. Jooni haray an a perdaali. Ko enen ɓurnoo haande wullude insino e Allah, yo Allah arsiku en ɗum. No e maaku maɓɓe goo kadi, kamɓe Nelaaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ɓe maaki wo himo ɗuɗɗinayno e jonnde makko sahaabaaɓe ɓen e Nelaaɗo si toolodiino, sahaabaaɓe ɓen limanayno Nelaaɗo, "Rabbi ghfir li wa tub alayya, innaka anta tawwabur rahim." Ngol konngol teddungol ɗo, sahaabaaɓe ɓen nanayno Nelaaɗo no sooditoo ngol e nder jonnde wootere laabi 100. Si ɓe yehii ɗon, ɓe jooɗoyke nokku goo kadi, o sooditoto ngol, ɓe nana ɓe lima ɓuri laabi 100. Si ɓe yehii nokku goo kadi, ɓe limanayno mo ñallal ngal haa ɓe ronka anndude ko jelu o waɗi ngol e nder ñallal ngal. An kun ngundukun maa ko waawi woo ko penaale e baddi e ñoore e kiisun kansun. Ko honɗun sikkuɗaa hoore maa? A anndaa an a perdi. Yo Allah moƴƴintin jikkuuji men ɗin. Donc haray Nelaaɗo ɗuɗɗinayno o maaku ɗo, ko honno woni firo makko on? O wi'ayno, "Joomi an, yaafano lan." Mo alaa bonnere on no wi'ude, "Yaafano lan." "Joomi an, yaafano lan, jaɓanan tuubuubuyee." Mo alaa ko tuubee kon no tuubude. Ko an woni jaɓoo tuubuyee yurmeteeɗo. An hiɗa bonni, ko an haanunoo ngol ɗoo konngol. Si en ndaarii moƴƴa, en tawa Nulaaɗo ko yaltinani en ngol ɗoo, ko fii yo enen en ƴettu ngol laɓɓinoren. Parce que kanko alaa tuundi ko o laɓɓina. Yo Allah arsuku en faamugol ɗum. Jooni non, ko honɗun woni maanaa tuubuubuyee? Tuubuubuyee ko ruttitagol. Ko ɗum wiyetee tuubugol. Tuubugol no ko wiyetee yiltitagol ɓawre. Ƴettaa ɗoo laawol ɗa yaade Madiina. Kono tawa annduɗo laawol ngol no ɗoo, o annda ngal ngal nannguɗaa ɗoo, jaa ko ngal cimenterie ngal wonɗaa ɗoo. O ara o darne, o anndintine haa annditaa wondema ko ngal ɗoo kañum yaata Madiina ka fokkutuɗaa ɗon. Yiilaa hoore maa nden, fewtitiraa Madiina, nanngaa laawol Madiina ngol, ko ɗon tuubugol. Ko hara hari an neɗɗo on, a juulataano. Jooni non accitaa anngal juulugol juulaa, hara a tuubii telen ma juulugol. Hari a hoorataano, accitaa fuɗɗitoɗaa hoorugol. Hari a juulataano jemma, fuɗɗitoɗaa juulugol jemma. Hari a janngataa deftere Alla nden firaa, fuɗɗitoɗaa janngugol firaa. Hari kala piiji ɗi a alaano waɗde ɗin, ɗi weltindoɗaa ɗin, heɓanaa ɗi hakkil, artaa e hoore majji. Bonnereeji ɗi wonnoɗaa waɗde ɗin, accitaa ɗi, hara a wonii tuubuɗo, yo Alla arsuku en tuubugol. Hara tuubuyee laaɓuɗo on, en hewtii firugol aaya ko jiwo firannoo en kon. التوبة واجبة من كل ذنب، فإن كانت المعصية بين العبد وبين الله تعالى، أي لا تتعلق بحق آدمي، فلها ثلاثة شروط، أحدها أن يقلع عن المعاصي. Haray ko wi'etee tuubuyee laaɓuɗo kon, ka ƴoggugol haala kan, tuubuyee laaɓuɗo on no mari sariyaaji tati. Si a waawii ɗi, junuubu maa on, o iway laaɓa puy, wa si a bonnaali few, a laaɓiray wa si a bonnaano few. Piiji tati, si a waawii ɗi, junuubu maa on iway yaha few, kanko kadi o suusataa ɗin ɗon tati. No hulindira, Alla no tagiri piiji ɗin fof ɗiɗi, إنا خلقنا كل شيء زوجين, piiji ɗin fof ko ɗiɗi ɗiɗi. Haray hara nun ɗum, an o neɗɗo wonnooɗo bonnude, seedee a tuubii on, aranun ɗum ko yo a accutu waɗugol ko wonnoɗaa waɗde kon. Hari a yahay soirée, hii, accutu. Hari a yaray beere, hii, accutu. Hari a fiimay simme, hii, accutu. Hari ɗa jaatondiri e kaari, hii, seedee. Kala ko wonnoɗaa waɗde tawi ɗum ɗon haanaa, Alla yamiraa, Nelaaɗo yamiraa, bal a tontuto ngeɗe ɓe toŋunoo, accutu. Ɗum woni go'o. Si a accitii kadi, nimsaa ko fii honɗum waɗannoɗaa ɗum. Nimsaa. Parce que fii honɗum, si a nimsitaali, haray kadi a accaali goy. Ko yo a accutu yiltoɗaa, nimsitaa ko honɗum waɗanaynoɗaa. Tati on, wootindinaa, mi wattotaa ɗum ɗoo fannii miɗo wuuri. Si a accitii, a nimsii, a fiɓii anniye mi wattotaa, haray a tuubii, hara a laaɓii. On faamii ɗon? Si tawii non goɗɗo e ɗii ɗoo tati manki, haray ɗon a tuubaali. Si tawii non junuubu waɗɗaa on no waɗɗii hakkunde maa e yimɓe ɓen, hara junuubu maa on no fewti hakkunde maa e yimɓe ɓen, haray ɗa barmini oɗa, hiɗa jatti oɗa leydi, hiɗa wujji oɗa mbuuɗi, hiɗa ñawli oɗa salii yoɓude, hiɗa warani ɓeeɗa, hiɗa waɗi ɓeeɗa ɗum ɗa, hara junubaaji maa ɗin no hewtunoo yimɓe ɓen. Haray tuubuyee maa on ko sartiiji nayi mari. Go'o on ko yo a accutu kon ko wonnoɗaa, on lorra mo wonnoɗaa ɓe waɗde accitaa. Ɗiɗi on, nimsaa ko honɗum wonnoɗaa lorrande ɓee jiyaaɓe Alla. Tati on, wootindinaa a wattataa ɗum ɗon hannde kadi e hoore maɓɓe. Nayi on, jonnitaa ɓe haqqeeji ɗi tooñirɗaa ɓe ɗin. Ɓe a waawataa jonnitude ɓe, yahaa haa hewta, wi'aa ko min wannoo on huunde kaari, mi torike on accanee lan hannde, ado en hewtoyde janngo. Si ɓe innii ɓe accantaa ma, winndon siiñon ñamaande. Ɗaɓɓaa yoɓiraa doy doy, si a waawaali yoɓude haa maayi, haray fardike musidal maa ngal yoɓugol. Ko nii tuubirtee. Jooni non en anndii ko nii tuubirtee, Alla wi'i e Qur'aan, "وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون." Haray ko honɗum hikki ɗon? Ko julde honde tuubirtee, hara si a juulii nden non, a waɗii ko woni takko nden non kon, haray junubaaji maa waɗɗiɗi ɗin hakkunde maa e Joomiraaɗo lannii, luttii waɗɗiɗi ɗin hakkunde maa e yimɓe ɓen. On anndii min non tuubi on ko façon ɗiɗi. Ko ko woni kon hakkunde maa e yimɓe ɓen kon, e ko woni kon hakkunde maa e Alla kon. Ko woni hakkunde maa e Alla kon, si a anniyike a accitii, a wootindini, a ninsii ko honɗum waɗannoɗaa, a deesidii a wattataa, a waɗoyi ndee julde nde men wonmaa hollude ɗoo, haray laaɓii poy. Haray heddike ko wannoɗaa yimɓe ɓen kon. Ko ko wannoɗaa yimɓe ɓen kadi, ko honɗum hikkintaa ɗon? Ko yaagol yeetooɓe ko min bonni on, yo ɓe accane. Ko woni a qirritoytaako woo ko zina. Si tawii ɗa jeenunoo jiwo goɗɗo bonni mo, maa reedini mo, maa ɗa murtinnoo ɓeyngu goɗɗo, hiɗon faamondirnoo ñannde goo, ɗum ɗon wooloytaake. Sariya Islaamu on no kondani yaagol wi'a baaba jiwo, ko min bonni jiwo maa on. Ɗum no waawi warde wonkii direct. No kondani yaagol wi'a moodi goɗɗo, a accanay lan hakke min e ɓeyngu maari meɗen murtidi. Ɗum ɗon waray wonkii. Islaamu o wi'i ɗum ɗon, régile hakkunde maa e Joomiraaɗo ton, ko lutti kon ko alqiyaama régiloyte. Gaa on haray waawataa régilde. Parce que sa wowlii, bone yaltoowo on no ɓuri moƴƴere ko sikkuɗaa eɗa faalaa heɓde ɗon kon. Ko lutti kon non fof, kala junuubu mo waɗɗaa, a yaha qirritoyaa yeeso joomum. Hay sa waran ɓe aaden, a yaha e woola. Sina zina on, ɗum ɗon ko yaa tuuba hakkunde maa e Joomiraaɗo, naa yaw feññinoya. Julde tuubuubuyee nden ko honde? Ko ndee ɗoo julde. Nelaaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Laysa min abdin yudnibu dhanban fa yaqumu fa yatawadda'u fa yuhsinu al-wudu'a thumma yusalli rak'atayn thumma yastaghfirullah illa ghafara Allahu lahu." Ɓe inni kamɓe Nelaaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, alaa e neɗɗo bonnoowo bonnere, o immo, o looto haa o laaɓa pos, o salligoo haa moƴƴa, o juula darɗe ɗiɗi, o insinoo e Allah, ina Allah yaafanto mo on bakkaatu mo o waɗi ɗon. Jooni non ko insinaandu hondu woni ɗon, ndu on tigi haani waɗde ndun, hara ko ndun ɗon ɓuri yiɗeede? Insinaandu ɓurndu yiɗeede ndun ko gooto e insinaanduuji ɗiɗi. Sayyidul istighfar, wi'a, "Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta." Sa lootike haa moƴƴi, a sallike haa moƴƴi, a juuli darɗe ɗiɗi, a jooɗike yeeso Joomiraaɗo, a wulli, a qirritike junuubu ma on, Allah, ko min waɗi huunde kaari, jaka ɗum ɗon moƴƴanaa lan, Joomiraaɗo accanan mi wattataa. Sa wulli e makko, a janngi nde ɗo innde mawnde, o yaafanto ma. Jooni non, ko honde kadi ɓuri nde ɗo hirsugol junuubu o, wara mo pottina takko ma? Ko yaa wi'u, "Astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh," laabi 70. Sa laɓɓinike, a juuli darɗe ɗen ɗiɗi, a janngi ngol ɗo konngol, "Astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh." Woɓɓe ina, "Astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh." A wooli o ɗo laabi 70. Batte ɗe ɗo darɗe ɗiɗi, a torike Allah yo muññano ma ella mo waɗɗa on. On ella ɗon hay si ko jihaadi waɗano doguɗa, acciduɗa julɓe ɓen e gere on suuɗiɗa, Allah monta e on bakkaatu ɗon, o laaɓa poy, o lettirtaama mo alqiyama. Donc ɓay jaka ko bonnata o junuubu itta mo takko men no woodi. Hiɗen du'a bonnude mo itten mo takko men ɗo en tawa e Allah ka. Haray mo kala ko yo yaw, o raɓɓino haa moƴƴa, o juula darɗe ɗiɗi, o ruttito e Allah subhanahu wa ta'ala, o wulla, gonɗi ɗi yalta sinta. Fii on ɗum, Nelaaɗo maaki kala aade wulluɗo ka weddi, miijitiiɗo fii Allah haa ndiyam yalti e gite makko sinti, hara ko fii Allah o miijitii. Ɓe maaki si tawi ɓiraaɗam e endu no waawi wattaade ka ɗam ɓiraaɗon, haray nde yiitere jonɗin ɗon gonɗi no naata yiite jahannama. Anndi ko honɗum wullanta ko fii gonɗi ɗin ko lekki yiite. Ko honɗum waɗanta julde nden e istighfar on ko parce que ɗum ɗon ñaama e junuubu on. Jooni si ɗum junuubu on ñaamaama, a waɗɗinanaama naatugol aljanna. Na haray a hettike? Hara a hettike, ko ɗum wiɗen si en faami mawdu on moƴƴano e nder makko ko ittata junuubaaji ɗin takko men, laɓɓina en, ɓannita en takko Joomiraaɗo, faamondiren. Donc, so a waɗii ɗum ɗo, haray a laaɓi. Jooni non wullugol ngol, eɗen arde ka wullangol junuubu mo waɗi on. Wullugol junuubu mo waɗi no foti. Wullugol junuubu mo waɗi ko huunde mawnde, huunde moƴƴere, huunde nde alaa sifa hakke ko moƴƴi. Nelaaɗo maaki, "Tuuba liman malaka nafsahu wa wasi'ahu baytahu wa baka ala khati'atihi." Nelaaɗo maaki, tuuba, ko wiyetee tuuba woodani, ko honno wiyetee tuuba? Na tuuba koy ka yawton ɗo sirkoygol. Na tuuba Lagine ga on dey wiya. O tuuba ɗo ko leggal no ka aljanna, calɗi maggal no wiiwi e nder galle kala wonno ka nder aljanna. Ko ngal wiyetee tuuba. Ngal leggal aljanna wiyeteengal tuuba ɗo, Nelaaɗo maaki jeyiingal. Yani soroya e senngo ley maggal, naftorongal. Hombo? On aaden waawuɗo wonkii mum kin. Si wonkii maa ki wii bee ɗum ɗo, tawi moƴƴanaama, an kadi wi'a, "O woye, mi jaɓaali." Dartoɗaaki. Ɓe wi'a ngamali. E aaden waawɗo heƴude ka suudu mum, hara ko yaltinay ma ka suudu ko laabudda. Enen ɗo fof ko laabudda addi en ɗo. Menen waajotooɓe men ari fii anndingol on, onon kadi yaltuɗon ka cuuɗi an ɗon fii anndugol. Donc ɗum ɗo ko laabudda. Yo oɗa immoɗa yaha soodugol goɗɗum ko duncitoro ko laabudda, sifa ɗin laabuddaaji, hara ko ɗum yaltinma. Ɓe maaki ɗum ɗon ena ella. Kono si tawi laabudda alaa heƴa ka suudu, ɓe wi'an kadi ara amali, parce que tan kiɗa ka suudu alaa junuubu. Ɓe maaki tataɓun ɗum maloore woodani, tuuba woodani, aade wonɗo wullude bakkaatu mum. Jooɗotooɗo miijitoo haa tawa, a, jaka min e lowde am, mi waawi suusude haa mi dartoo Joomiraaɗo, mi mettinana mo. Parce que yeddugol Allah ko mettinangol Allah. Salagol sariya Nelaaɗo ko yawitagol mo. Jooni jaka min mi waawiino yeddugol Allah, mi yawitike Nelaaɗo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Wulla, Nelaaɗo maaki ɗum ɗon, haray waɗɗinanaama ɗe galle wi'eteeɗe tuuba. Haray kon ɗum hikkii ɗon, ñande goo Nelaaɗo waɗi waaju, ɓay Nelaaɗo waɗi waaju on, gorko goo no ɗon, o wulli, o wulli, o wulli, o wulli haa waɗɗi faɗɗeede. Kon ɗum Nelaaɗo maaki, "Law shahidakum," jente moƴƴa o hadiisi koohoojo, "Law shahidakumul yawma kullu mu'minin alayhi min ad-dunub كأمثال الجبال الرواسي لغفر له ببكاء هذا الرجل، وذلك أن الملائكة تبكي وتدعو له وتقول: اللهم صفي البكائين في من لم يبكي. رواه البيهقي. Haray o hadiisi ko koohoojo, jente o moƴƴa, musiɓɓe julɓe. Ko honɗum woni o hadiisi? Nelaaɗo waajii sifa ko mi waajii on ɗoo ni, ko woni tun yimɓe waajaaɓe ɓen no ɓurdi kulol Allah. Parce que onon no gasa hara woɓɓe no kirɗa, woɓɓe no ŋuŋi, woɓɓe no waɗde sooro saara hakkillaaji, woɓɓe no yeytoo, no miijitoyaade ko honɗum woni e galleeji goo. Ɓee to hari si ɓe jooɗi kay, colli aray jooɗoo hoore maɓɓe, hakke ko ɓe deƴƴintini. Oo ɗoo, ɓay o waajike, gorko gooto eno tawaa ka nder waaju makko nden ñande. Ko honɗum on gorko waɗi? Gorko o wulli, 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 wulli. Nelaaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam e maaki, oo gorko mo yiiɗon no wulla ɗoo, sinno junubaaji mon ɗin on fow, hara mo kala no mari junuubu fotoo a pelle ɓurɗe toowude ɗen. Fow addaama, tiindindiraama e gonɗi oo gorko ɗoo. Alla muññoray junubaaji mon ɗin fow sabu gonɗi oo gorko ɗoo. En anndi ga wullugol ngol no mari doole. Parce que ko wullata ko aanuɗo, ko wullata ko suniiɗo, ko wullata ko ninsuɗo, ko honɗum waɗani huunde. Ko jalata ko weltiiɗo, ko jalata ko faalaaɗo, ko waɗi ko yo ɓeydo, ko jalata ko wonno ɓeydude. Ko ɗum waɗi wullugol ngol bakkatuuji mun ɗin ko huunde goo jeyaande e huunde moƴƴere. Jooni en ƴettay misaluuji yimɓe moƴƴuɓe wullunooɓe, ndaaren, enen kadi si ɗen waawi wullude. Enen en tawa e waata, hay wiide en yawno ka cuuɗi weddoo, ñande goo goɗɗo waɗi lanndal, Ustaas, yo min lan haani fii nde ɓernde an, haa hannde miijitaaki haa mi wulli. La ilaha illallah. Na ɓernde sokaande nii. Neɗɗo mo waawaali haa hannde miijitagol haa kañum wulla. Ndaaree ɗo Adama alayhi salatu wassalam, e Abdurrahman ibn Satibi, Sabiti, ko honɗum o inni en ɗo? Wo si tawno hara gonɗi baaba Adama ɗin, ɓay Allah yaltinii mo ka aljanna, sabu junuubu ngootu, musiɓɓe julɓe, junuubu moƴƴa. Junuubu ngootu baaba Adama waɗi. Allah wi'i ta ñaamu ngal leggal an e ɓeyngu ma. Ɓe ñaamiri ngal taw o fii yo ɓe wonu ka aljanna, fii tamaw yo ɓe wonu. Wanaa anniyagol yedda Joomiraaɗo ɓe ñaamiri, ko tamaw fii ta ɓe yaltu ka aljanna. Ɓay Allah ɗum ɗo welaali mo, o yaltinii ɓe, o cippinii ɓe ka leydi ga. Baaba Adama wulli, o wulluno hitaande, o ɓantaaki, o ndaari fewndo duure makko nden ka weeyo, hakke ko hersi Allah subhanahu wa taala. Ɓay Allah jaɓanoyii mo tuubuubuyee on. Continue. Ɓay baaba Adama alayhi salatu wassalam wulli, e nder on année gooto emo wullude, ɓay Allah jaɓanoyii mo tuubuubuyee on, kanko e ɓeyngu makko Hawwaawu. Oo ɗoo wi'eteeɗo Abdurrahmaani wi'i en, wo gonɗi ko baaba Adama wulli, sabu ko Allah yaltini mo ka galle aljanna kon, si eɓɓindiraama enen fof ko wulleten kon fotay. Enen honto ko wulleten kon? Mo yiɗaa o no siika, no ƴawa, no jola, no jala, no ñaama, neemaaji ɗin mbay ɗuuɗi, bewre nden tiiɗi. Yo Allah yurme en. Annabi Adama wullu no fota. Yo Allah arsuke wullugol kulol Allah. Bon, Annabi Nuhu alayhi salatu wassalam, ndaaree de annabi, mi woni o wiide, wanaa ceerno de maa ustaasi maa kaari. Annabaajo, jooɗo wulla yeeso Allah, hula. An jooɗɗaa yeeso Allah, jala, ɓeyda bakkaatu mo wonɗaa waɗde. Est-ce que haray ɗo moƴƴi? Annabi Adama alayhi salatu wulluno, Annabi Nuhu kadi ɓay arii ka hoore nelal. Annabi Nuhu kadi, ko honɗum wi'ira Nuhu? Ɗon anndi Annabi Nuhu, na Annabi Nuhu wi'etenoo? Annabi Nuhu ko Abdul Ghafuur wi'etee. Ndaaree defte dowje ɗen, Abdul Ghafuur ko non o wi'etee. Ko honɗum wi'i Annabi Nuhu, Nuhu? Innahu kana yanuhu, innahu kana nawwaha. Annabi Nuhu hari o wullayno, kayɗa mo himo wulla kulol Allah, himo wulla ko aanani ɓe yimɓe makko gondinaali mo kon, himo wulla taw ko honno o watta yeeso Allah, o nelaama e hoore yimɓe satta feereɓe mettuɓe naninde ko wooletee. O wullayno, haa ɓe inni mo wulloowo, nden innde wulloowo ɗon ɓay ko innde moƴƴere, hinde jammitira e laawol ɓurngol moƴƴude. Allah kadi ƴetti ɗum ɗon, acciti ko baaben makko en fembunoo mo kon, windi mo e nder defte ɗe wulloowo on. Nuhu ko wulloowo. Onon wonta ko wonno wullude kulol Allah kon, hay puttere. Yo Allah moƴƴintin jikkuuji mon ɗi. Bondaare Annabi Daawuda alayhi salatu wassalam, Annabi Daawuda kadi wonno wulloowo. Daawud alayhi salatu wassalam, yimɓe ɓe mooɓotono ara fela Daawuda. Ɓe inna Daawuda, ko honɗum woni ɗi gonɗi? An kay ɗo eɗa wulla. A annabaajo, mo Allah lammini aduna Allah on fof, teddinaaɗo wa ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo, ɓe sifoo neemaaji ɗin. O inna o addi noon tigi ko Allah wullinde ko. Jooni noon, accee lan mi wulla, ɗo yo hewtoyde ñalaande wullugol ngol. Ñalaande ko, no ka Allah wi'eteende yawmul bukaay, ɗum ko ñande darngal. Accee min mi wulla geɓal an ngal, mi ndaara so danday lan wullugol nden ñande. Eɗen kalkila ɗum. En kalkilta. Enen ɗen sikkude ɓaa en ƴettii koye tiggaw, en accitii koye bawɗi. En ƴettii nde deftere, en ƴawii seeɗa, en joli. Ɗen sikkude enen hewti ka aljanna. Ii, fayre ɓuraali ɗum. Ko enen duwa hannde. Bon, o inni accee mi wulla ɗo e ñalaande wullugol ngol. Accee mi wulla ɗo yo Alla ƴettoyde ƴi'an ɗen o huɓɓinira wa ƴettugol leɗɗe huɓɓina yiite. Accee mi wulla ɗo yo huɓɓinoyde baka kenkeeje an ɗen yiite. Accee mi wulla ɗo yo ƴettude lan o jonna malaykaaɓe ɓe yeddataa Joomiraaɗo ɓe golla huunde ko ɓe yamiraa. Accee mi wulla ɗo e nde ñalaande. Ko ɗum Annabi Nuuhu alayhi salaatu wassalaam jaabotonoo yimɓe ɓen. Si tawi wonii ɓe arii ɓe felii mo ko wullaynoo kon. Awa ko nii haanirani kala jiyaaɗo wullugol ellaaji ɗi o woni waɗde ɗin, so o waɗii ella on. Si neɗɗo waawii tuubude laɓɓinana Allah subhaanahu wa ta'ala ka takko timmoode wonde, si neɗɗo waawii wawrude no wiiruɗen ni, o hulii Allah, o laɓɓinanii Allah, o tuubii, o ruttike Allah, o juulii julde nden, o waɗii sinaanduuji ɗin, o ruttitike Allah, o pottitike ɗii ɗoo ellaaji. Allah huɓɓinay sabu ko o tuubi, o rutti e Allah kon, ampolji 70 lumière fii makko hakkunde leydi e kammu. Ɗum no winndi e deftere wiyeteende Nuzha, ka ɗerol 347ɓol, hino konnguɗi. Ɓaa ko yimɓe woowa nande moƴƴa, sa waɗaali daliilu, ɓe na ɗum ɗon anndi Ceerno e maako tun. Eno ɗo konnguɗi: "Iza taaba al-abdu, tuqadu baytuhu, tawbatuhu bayna as-samaa'i wal ardi 70 qindilan, wa yunaadi al-munaadi, ala wa inna al-abda qad istalaha ma'a rabbahu." Ko oo ɗoo su'aalu sukaaɓe lanndi. "Kayfa yastalihu al-insanu ma'a rabbihi?" Ko honno neɗɗo waawata moƴƴintinirde e joom makko? En hewtii toɓɓere nden ko takko ɗon timminte. Ɓe inni si jiyaaɗo on tuubii laɓɓinanii e Allah, Allah huɓɓinay tuubuwuyee makko on hakkunde leydi e kammu ampulji 70 ndeygu. Si ɗin ɗon ampulji fof huɓɓidii hakkunde leydi e kammu, malaykaaɓe ɓen haawoo, ɓe inna Allah, awa hannde kan ndaygu hesu wonii e aduna. Ndayguuji 70 waɗii e senngo diiwal kaariwal. Si ko Konaakiri ɗoo woni, telen Konaakiri. Allah inna hii, ko jiyaaɗo an ngo hannde moƴƴintini e an, sabu ko mi weltii kon, mi waɗanii mo ndaygu. Ko jiyaaɗo goo hannde etii haa men moƴƴintini, o tuubi, o ruttike an, mi jaɓanii mo tuubuwuyee on, ko ngun ndaygu ni. Ko woni an a yi'ataa ngu, mais a taway ngu alqiyaama. Ɓe inni en kadi, Nelaaɗo Muhammadin sallallahu alaihi wasallam maakani en ɗoo, ma min, sukaaɓe jente moƴƴa, alhamdulillah, sukaaɓe buyno ɗoo. Ma min shay'in ahabba ila Allahi ta'ala min shabbin ta'ib, wa ma min shay'in abghadu ila Allahi ta'ala min shaykhin muqimin ala ma'asi. Nelaaɗo wi'i, alaa ko ɓuri yiɗeede ka Allah wa jiwo e suka tuubuɓe rutti Allah no rewde Allah. Ebba ɓe sukaaɓe ɓe jiwɓe ɗoo Mali on no. Ɓe inni alaa ko ɓuri añeede ka Allah wa mawɗo jiwo, wa mawɗo sonnaajo, ma mawɗo gorko ñiiɓuɗo e bakkaatu. Mawɗo gorko. Yaha haa hewta ka hewti ɗoo, taa haa jooni mo wakkilii ɗum ɗaa. On no metta Allah. Jiwo ƴetta fiyaakuuji mun ɗin fow hawka. Suka ƴetta fiyaakuuji mun ɗin fow hawka. Uggino e ndee deftere Allah, daroo fii rewgol Allah. On no wela Joomiraaɗo. Darɗe ɗiɗi jiwo maa suka no ɓurani Allah darɗe 70 yummiraawo maa mawɗo gorko. Teddungal mon. Rewe Allah law ɗo yo law, yonani. So naw yo rewe, o jaɓay ko ɓaa mo yurme. Kono alaa succès moƴƴa, labaa ka raya. Ɓe maakani en kadi, "At-tawbatu tahdumu zunub, tahdumul hubatu." Ɓe maaki, tuubuwuyee on, si en waɗii mo, o ñaamay junubaaji men ɗin, o muncita ɗi, o itta. Ɓe maakani en kadi ka timmoode yewtere ɗoo, hadiisiiji ɗiɗi labaaɗi ɗiɗi mawnuɗi ɗiɗi. Ko ɗii ɗoo wonɗen timminirde mawdu on. "An-nadamu tawbatu wa taibu mina zambi kaman la zamba lahu." Ɓe maaki, si a waɗii ella on tun, Allah arsikii ma niisugol ko waɗanɗaa mo kon, hara a heɓii toɓɓere tuubuwuyee taw. Ɓe maaki, si tawi non a tuubii, a ruttike e Allah, haray hiɗa wawa mo bonnaali gila heɓa. Haray hiɗa laaɓira mo bonnaali gila heɓa. Ndaaree yurmeende Allah. Enen yimɓe ɓen, si enen en wondi e goɗɗo, o bonike e men, o waɗi o jeejiti en, en inni en accanii mo. Wonay hakkunde men e makko wa si o bonnaali en haa hannde. Kaa en fankanay mo woni wonden e makko. Enen en waɗataa mo wa si o bonnaali haa hannde. En waɗay mo woni takko men ɗon golliden. Kono ñande hakkunde men e makko sattoy woy woonay ɗum. Wiyen ko goonga koy. Oro hannde o arno men haaldi ɗo moƴƴiti o fillotaako. A waawi hannde kadi ko waɗi kon, enen en yuytay. Allah non ka tuubi junuuba a laɓɓinii mo. Kono wiiruɗen ni a rewi e ngol laawol a laaɓi. Ko hay Allah dandu, janngo kadi si Allah jarribike ma waɗi junuubu goo, on junuubu ɗon tun yewtotoo fii mum. Mo haalduno ɗon o yaafondiri on, o rewtotaako ɗon kanko Joomiraaɗo subhaanahu wa taala. Ndaaree yurmeende makko. Haray ko oo keso ɗoo marɗo yewtugol fii mum. Si oo ɗoo kadi o yurminirii ma hittingol tuuba mo ɗoo ya maayu, ɗum ɗoo kam no wona sabu accane mo, ko o wiyetee Joomiraaɗo. Haray ko o maaku ɗoo wonɗen timminirde, e wiino ka timmoode yewtere men, Allah no weltanoo tuubuɗo ka o weltotaako, so welto kon no weltortoo, ko ɗoo wonɗen timminde maakuuji men ɗin. O yi'e ñogguɗi fof fayda e haala men fii yo ɗi nano heña. So inno waɗa ɗo Arab, ɗum en, no waɗa gasa fof heƴataano. Bon, jooni noon haray, Nelaaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam e maaki, si debbo maa gorko tuubii ruttike Allah laɓɓinanii mo, Allah weltoray mo wa si jiyaaɗo ƴettii ɗo mbaɗɗatte mum. E wano puccu makko, o ƴetta ngu ɗo yaha haa e tumbere wula. Haray mo haɓɓi njooɓaaji makko ɗin e maggu. O ara o cippina ngu ɗon e nder ley leggal, mo faalaa fowtaade. O waaloo ɗon tun puccu ngun fuutoo mo doga immo haɓana. O jokkita ngu o ɗaɓɓa haa o ronka hettude. Taa non ka o ewi ɗon o waawataa seppude o yiltoo. Ka woni yaade ɗon o waawataa seppude o hewtita. Ɗon naa laawol, yimɓe rewataa ɗon. Ko ñaamee alaa, ko yaree alaa. O yondinoo hoore makko, ara o waaloo ka ley leggal ka puccu ngun accunoo mo ɗon. O ɗaanoo fina, o ɗaanoo fina, annda mo ɗo wonde ɗo haa kam maayi wo. Tun o ɓantoya gite o yi'a puccu makko ngun no darii takko makko. Hakkee ko o weltii, o inna Allah ko an woni maccuɗo an on, ko min woni pullo maa on. Hakkee ko o weltii, o faljiri sabu weltaare nden. Ɓe wi'i si Allah faljayno, kanko kadi ko o faljaynoo ko ñande debbo maa gorko ari jooɗii yeeso makko no wulla, no inna Allah accanan ko ko mi bonnunoo. Wo hakkee ko Allah weltotoo ɗon, kanko kadi so o faljayno ko nden ñande o innaynoo, ko an woni jiyaaɗo, ko an woni koohoojo an on, ko min woni jiyaaɗo maa on. Hakkee ko Allah weltantoo tuubuɗo. Si jiyaaɗo moƴƴo laaɓuɗo ari ruttitike e Allah, e o inni Allaha, o inni ya Rabbi, Allah wi'a labbayka. Si aaden bonɗo bonnuɗo on ari tuubugol rutto e Allah subhanahu wa ta'ala, so o wi'i ya Rabbi, Allah inna labbayka, labbayka, labbayka abdi. Bonnuɗo on so ari o inni ko ayyo joomi am, Allah inna naa, naa, naa jiyangel an ngel, ko honɗum faalaɗaa? Ari en moƴƴinti. Donc Allah no weltori arɗo e ruttude takko makko fii yo ɓe moƴƴintin. Yo Allah waɗu e yimɓe ruttitiiɓe Allah fii en moƴƴintin. نستغفر الله سبحانه وتعالى. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبي ورحمتك أرجى عندي من عملي. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبي ورحمتك أرجى عندي من عملي. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبي ورحمتك أرجى عندي من عملي. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم فاغفر لنا الذنوب جميعا. اللهم اغفر لنا الذنوب جميعا. اللهم اغفر لنا الذنوب جميعا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Taago jarribora waɗugol zina o heɓi ɓiɗɗo. O rekonii fii ɓiɗɗo on, o artirii mo ka famille. Jooni non haray, ko honno kanko o gerta fii o yaafe junuubu on, ko honno gerta oɗo ɓiɗɗo ka hakkunde famille? Ko nii. Haray ko adii kon, kanko waɗɗo zina on haa o heɓi boobo. Ɗoo ko ɗiɗi woni nder ton. Aranun ɗun, jinaa mo o waɗi on, ko honno o laaɓirta? Tuubuyee jinaa ko façon ɗiɗi. Gooto on alaa ka men ɗoo, yo Allah addu mo. Ko on ɗon woni ɓuri sellude. Selluɗo on ko yo yahu ka imaamu leydi ndin, ka imaamu Ibrahima en Faysal. O inna Alhaji Ibrahima, mi wanno zina. Ɓe lanndoo mo so feeti. So inni o feetaa, o adda seede. Si tabitii o waɗii zina on, si ko silbateeriijo mo jommbaali, ɓe piya mo paatawol 100, ɓe sokoya mo hitaande, arenaaka capital ka o waɗɗo e région ngo. Si ɗun timmi o maayaali o arta. Mo waɗi ɗi on kadi, si naa jommbaaɗo on kadi addee tappee 100. Si tawi mo waɗi ɗun on ko jommbaaɗo on ɗon fiɗee kaaƴe haa maaya, o laaɓi. Ɗun alaa ka men ɗoo, gouvernement kaliino ɗun. Ɓay ɓe anndi no kamɓe tigi ɓe nder mun haa feƴƴiti. Si naa ɗun so ɗoo monsieur Wigo ka tappeten ɗoo. Bon, ɗun ɗoo waalike. Jooni non tuubuyee ɗimmo on, ko on ɓuri fanɗude. No gasa o jaɓee, no gasa o ronkee jaɓeede. Ko ɓura jorteede o jaɓete ɓe Allah no yurmee. Honɗun woni on tuubuyee ɗon? Si tawii o faggitike bakkaatu on, yaani o waɗii zina on, o huli o anndi wattaake. Ko waɗɗii mo ko yo yahu o lootoo, o anniyoyi mo lootaade lonngal. Jina non alaa lonngal few, sinaa ngal lonngal ngal mi woni haalde ɗoo. Yaltirgal e zina fii laaɓugol few hara wattataa maaya. O yaha o lootoo lonngal, o salligoo, o juula darɗe ɗiɗi, o jannga أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه 70 fois, 70. O fiɓa ka ɓernde makko yo Allah yaafano mo zina mo waɗi o wattataa aduna. Inchallah haray ɗon ɓe gayni. Kono non kadi ko wi'uɗen hara o wattataa, o rento. Heddike fii boobo on. Boobo on naa ɓiɗɗo makko ila yawmil qiyama. Boobo on o waataare ko nii seede mo fes dagotaako. So ƴetti boobo on o artiri ka nder famille haray no waywa so yeddi Allah haa o gayna o wi'a mi tewi. Boobo on naa kanko jeyi. So jeynike boobo on junuubu on ɓurtay duubulde e hoore makko. Boobo on ko jeyi mo ko neene makko pet. Neene makko kadi ko woni baaba on boobo ka sariya, ko baaben makko ɓoora boobo on noddata baaba. Wanaa jeejoyo ko yo jiwo reeno. Sinaa ɗun o nelda e baaba makko ɓiɗɗo mo baaba makko heɓaa ta bee baaba makko o wi'a on ɗon ɓiɗɗo. Ɗum no ñiddi ka. Donc ɓen ɗon jeyi mo. Si ko jiwo ko kamɓe okkitirta. Si tawi woni ko sagata ko kamɓe ɗaɓɓanta mo diiwal ka o haɗa, kamɓe resanta mo. Ko kamɓe jannata mo, toɓɓana, waɗna mo ko baaba waɗanta ɓiɗɗo kon fof. O to baabayaagal alaa hakkunde maɓɓe aduna. Financement hakkunde ɓiɗɗo e baaba alaa hakkunde maɓɓe aduna. Si o to maayi, o to ronata, o to maayi, o to ronata, ɓe rondirta aduna. Ko ɗon sariya Islam on. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Haray on nani réponse question on. Haray o du'a mo ɓe woni ɗo fii mum. Haray naane woɓɓe ari landike men, haray mo ko Husnul Muslim. Yimɓe ɓen no waawi consultugol on ɗon, insha Rahman, ɓe waaway anndugol fii ɗum on. On va prier. Awa. Ok. Haray meɗen tori jama on yo yahu juulen. So en gayni juulugol ngol, en artay, si Allah jaɓi, continue en e golle men ɗen, insha Rahman. E ko jullo kono, aray surtout si tawi ko arano, aray ko manni, surtout si tawi ko arano et puis ko gooto, kanko tun taw haray no ɗumanni. Kono fii kala o yii no mi yaarani mo non, o faami o tawi moodi tigi tigi on ɗum watta, fii kala ko fii polygamie, ɓe wolirta non. Ɗum indimi ko honno ɓe woli, min nde huunde kaari e huunde kaari. Min ni kono sabbo lan noddude taw. On tuma nodda. Mi noddi kadi goreejo an goo, min ni an kadi tantu. Allah walli ƴetti. Ɓay ƴetti, mi fuɗɗi yewtude. Min ni mi jaabo ɓe siɓɓe an ɗo. O siɗɗo a yewtuɗo naane. O inni wondema ko injustice, polygamie on ko e, voilà, o wonno e nder toɓɓe ɗe wonno ɗi, o inni wondema tigi tigi o debbo hay e gooto yiɗaa ko ko innetee kon polygamie. Min ni mo awa. Min ni toɓɓere ma nden aranere nden. A wii debbo hay e gooto yiɗaa polygamie on, a feni. Sabu na sa